siftare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to babaɓe kay hayɗi ɗala haya luksayba ñamanari bafata a dingiraya ko on waktu yoni ha to ñorodi sahela kame jombu ko ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal teskede ɗiɗo henna dumunnaji kala ko tettugol walla jaggugol a droga taw ko huuɗo bonko ko ɗum ko caggala kiidira barña ha faynma to funjuña to leydi mauritanie naɓe tato mbasi pittali mumen to nokku moɓe mbiyata kelba el fula ɗum ko hanki taw ko oto mabɓe bomba toon ɓen yilatonoɓe kanŋe taccuɓe kerol leydi mauritanie to leydi algérie jonde ko fadi banggue some ligue arabe ko hande gasata jonde balɗe ɗiɗi ɗum ko caggal nde kayit sayida tottiti lefol laamu ngu abdoulah majid tabuno hoorejo leydi algérie to leydi mali kene tolno e nogas e jeetato neɗɗo mbasi pittali min ñande capantati goo lewru octobre mayduɗo hendude hakkude gacca kame worɓe joguitiɓe armeji to nokku biyeteɗo hinda kabruji men manawen ha to guine konakiri selludelen diallo holliti ene heeɓi gam kañumne hettede addude hen ko yi e ko andi ko fate banggue wargoji bannoɗi 28 septembre 2009 to konakiri kabruji men manawen ha to côte d'ivoire niger nigéria tchad ma en jaa to guine équatorial hakkude mum e cameroun rd congo ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena gorel teya ko haako moƴƴo iwruko en tokkoredi nooro ari ko wallude en e safrude en ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma teskama o saaha mo gonɗen ɓalli kewɗi ko jaaɗoji guloji nonne kadi ɗaɗi kewɗi ko cukkiɗi ha ɓalli mbatti musde yimɓe tuƴi koyɗe musoje koppi musoji taw jeeyi sababu ko ƴiƴama dogata e ɗaɗi jomuma an joguiɗo AVC jogui cardiaque ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru sa jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi gorel teyya ko haakono haako wargani a wulnat ha wuula juppa hen ndiyam aɗa yara aɗa yiita hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde ko laaɓi ko fate gorel teyya jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelteyya.com joni joni keɓa hen ko laaɓi tonggode gorel teyya beele mbawa jokkodirde hen so tawi koto Touba gonɗa jokkodirta koye Moustapha Mbacké 00221 77 631 71 68 walla so tawi koto Kidira gonɗa jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 00221 77 554 75 54 so tawi gonɗa koto Gabo jokkodirta koye biyeteɗo Pape Kana mbatta ko 00241 077 39 57 97 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teyya ko jaam ɓalli e cellal men woni heena ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno jibisi ko jaadindo ɓalawale danawal kala ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu ummalaɗo wune ceerno jibisi ko baawɗo listihara moƴƴuɗo lo ngala
jawɗo firtude dabruji weddaɓe korte ceerno jibisi ene yawran ɓe rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe musidɓe tedduɓe ɓe ellaji mumen ndewani lawol ceerno jibisi ene safra ɓe en wonduɓe kista fibroma doggam sitta worɓe ustaraɓe goragu ceerno jibisi ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde 13 rafine yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo so a ƴetti ɗum fodde 19 rafine yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde 100 rafine yalta ma ha laaɓa ceerno jibisi ne jogui pegge e usula bonnoji dabaruji e ɓeydoji arsigaji ceerno jibisi ko bawɗo listihara dokkatama ko inde ma inde nene maɗa o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu wonɓe Sénégal e dendagal leyɗele takkiɗe leydi Mauritanie ko 400 CFA wonɓe Europe Amérique Asie ha Afrique central kala ɓena hay mbuɗu jomum yoɓata ko gratuite ceerno jibisi ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi nder Nouakchott to legal nettek sara jeere nettek to base makko mawɗo ɗo kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno jibisi numéro makko téléphone ko 47 22 80 84 ceerno jibisi ene jogui miñum mo golloto ne wiye ceerno Alassane Sy jiɗɗo jokkodirde mum ko 48 jiɗɗo jokkodirde ceerno Alassane Sy ko 48 10 0013 ceerno jibisi ko labdo reedu malaɗo woni so tawi o yennama ka miskino o safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno jibisi mbadden danɗo faade makko illahi joman wodanima yettode fof gagoto goɗɗo dawateɗo ko gando laaɓaɗo gandal kumpitiɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal lasrari yenke guittowo humre coggowo yimɓe faade dañala ceerno Mouhamed Moustapha Sar ɓuɗandirede ceerno Sar taweteɗo to Zouwayrat ene andina dendagal bandiraɓe kala omo tawe ha oɗo saaha mo gondena ɗo Zouwayrat ɗo kono kadi wo holliti ɓoyata wo iwaɗo Zouwayrat ngam fatudemo toon to Nouakchott ceerno Sar hollitama gombudi ndi kuɗol ngol alluwal ngal omo jabana bindol omo jabana duwaw ko lasrari yenke laaɓaɗo golle mum badduɗo hen gande taniraɓe ha woni gonga kanko ceerno Sar ɓurandirede ceerno Sar woni ceerno Mouhamadou Moustapha Sar tawete to Zouwayrat to leegal bitengala Zani Keli en face Korea côté pharmacie Dioba sa yiɗi jokkodirde makko so tawi ko tongode leydi Mauritanie mbatta ko 41 86 05 43 so tawi ko tongode makko WhatsApp mbawa jokkodirde makko ko 77 605 53 06 omo andina almuɓe makko taweteɓe to Zouwayrat ɓoyata wo yaaha kala hen joguiɗo haaju yo ar kono kadi mo andina Nouakchott naɓe jaɓɓoɗemo ɓoyata mawo ar toon kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare ɗiɗi jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ha mbawon yebde natu mon ɓosoje ko musidɗo mon Saydou Abouba waylo jolal ari oɗo saaha mo gondena teskama hendu ndu ne soomi ɓuuɓol seeɗa nder kono kadi ko hendu yorndu kosa wondugo e nguleki seeɗa ko ɗo noon ɓalli kewɗi jorata
koɗo kadi toni kewɗi pettata nde moni kala ɓurata rentade mabɓoji kami pawle e ñabbuji kala koɗo nde tawno kenele kewde koɗo henna garata naata e neɗɗo rokka ɗuma ko wayno mabɓoji ɗojjo kami islali kala ina heewi dañede ɗo henna nde moni kala ƴeewata toni mum gila a fettade teskama jaltugola aduna taw kadi ko sénégal naajo biyeteneɗo bassirou diakate ɓurno andirede bas diaka bas diakate mo ganduɗa ko jalniɗo no fewi to banggue jalnika kadi ko comédien mo leydi sénégal gandaɗo e tileji kami sériji kala wona noon ngol woni gotan wiyedemo o yalti aduna kono kadi hay oɗo ñalawma wone jaydeli jedditiɗi wonde o yalti aduna kono kadi jaydeli kewɗi garti hen wonande ko sanga 4h30 ko nden o yalti aduna taw kadi koye balɗe dabɓe tan woni ɗe o rafano o nawa toon to clinique jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ene nelde duwawa dendagal ɓesgu makko kala kame ɓeena mogiyankoɓe ɓe leydi sénégal kame windere kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmede mum e makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala hoorejo leydi sénégal Macky Sall taweteɗo toon to leydi algérie taw ko nottade bismago nande mum Abdelmadjid Tabona kam woni gardiɗo union africaine e dow inde union africaine kanko hoorejo leydi Macky Sall o ƴetti konngol ñalawma hanki o ngam salminde e weltade e bismago tadi e artude hakkude arabo africaine taw ko jokkodiral jangal gongal ɗon to banggue faggudu jeeygu koddigu ko nonne kadi e wostudirde miijoji uddide demuɗe ngam yangara e newnude kono kadi kanko hoorejo leydi ndi wa arti tanka président union africaine caɗele teskade to Libi ha fayenma to Soudan kono ne kadi e nokkuji goɗɗi kala wonande oɗo saaha ligue arabe darde mum ko darde heptinade kono kadi kanko mawɗo leydi ndi wo hennani caggal leydi Palestine ndi ganduɗa e kala saaha ne ifñe yeeso Palestine yeeso Israël ne fiye o arti kadi e hollirde wonande darde mabɓe oɗo saaha ligue arabe kañum ene wonde Afrique ɓaleɓe e kamɓe kala hol darde fonde waɗede ha Palestine hoore mum wawa ɓuura yitade hoore muɗuma jeheten ko toon to kiidira caggal ñande aset jawtuɗɗo hen noon nde jagga toon e nder camion giwɗo to leydi Mali kene tolno e 3 kilo taw ko cocaïne mo ganduɗa jar mum ko koppereje jonɗe no fewi ɗiɗo wiyaɓe teeb woni Fousseynou Coulibaly mo duuɓi 34 ne wonde biteɗo Idrissa Coulibaly mo duuɓi 21 kamɓe ɗiɗo kala ɓe mbaɗa garde à vue caggal noon nde ɓe jewtida kanko on dognannoɗo oɗon camion o holliti jeeyi wonande oɗon cocaïne ko suka gorko goto taw ko franco guinéen gurɗo hakkude leydi Maroc kame Europe on noon ɓe jiidirino ñande 14 octobre ɗum ko nde o yeehi toon to Conakry kono kadi ko nden wo totta 16 Côte d'Ivoire ka fayenma Mauritanie Bamako ngam dognude ɗon cocaïne wattidi ko 27 walla 7 ndu lewru mayduɗo hen ndu ardemo to Dakar hawre kiidira o wiyama teeb kono ɗo saha leskoji goɗɗi ene jokki hena teskede huuɗo bonko ko ene fatta e nder leydi Sénégal Bargné toonne kadi jagga toon ko assistant goto ina assistant taw ko vétérinaire kam woni biyaɗo teeɓa wimo teeb ko ASP ɗum ko hanki o taw koye poste police contrôle mo Bargné mo woni e moto makko nde noon caggal ɓe mbimo yo dar wo sali wo dogi ɓe ndiddimo ha e lobbudu legal e nder Bargné ko toon ɓe mbawi nangudemo tawa e makko kene tolno e kiloji 6 taw ko huuɗo bonko ko o holliti wonande o soodi ɗum koto Thiaroye wo haali mo soori o ko on yeeyimo o soodi ɗum ko 48 ujunere o holliti kala kilo o soodi ɗum ko ujunaje 8 ɗon noon ɗo keewal yimɓe ngari ɗo jagga policier ɓe ene kalda e makko ko ɗon gujjo moykini wujji moto makko nawi on noon ha ɗo ɗo gonɗen suwa taw yiitede kanko noon o ɓenninama omo tawi juuɗe ɓen a dadiɓe to Foundiougne tonne kadi hanki wiya toon teeb ko huuɗo bon ko yonko kene wona 507 kilo taw ko huuɗo bonko ko waɗa koye laana moteur kan laana noon koye nder région mo Fatick e nder kan laana tawama hen kene tolno 16 koli
taw kadi iwi koye nokku to wiyete salalu ene fayi to banggue suwala ɓe noona woni mabɓe mbaɗe ladde woni hen ɗiɗo nangaɓe wonde koɗon huuɗo bonko yon kono feewi to pikkina wiya toon teb ko fo gendarmerie kañum nanga toon inde makko ko Abdou Badiane kankon Abdou Badiane o taƴanama lebbi 6 e kaso hen 3 lebbi o yiyata nangue o yarata koye duuɓi 34 tagui mo nanguede noon goo o waɗi hoorema ko gendarme fo mo ala kayitaji kono kadi omo joguino pistolet nden o yehino match foot goto e nawetana o dañi fellude dow caggal nde pooɗe ndure seeɗa waɗi ɗum jeeyi sababu hawo wiya hen a teɓa to yombola o wiyete ko Oumar Ba mo duuɓi 21 penɗowo kosam ne yeeya kam wattidi wonde gardien mo ganduɗa porɗo no feewi ñande alet ɓennuɗo heno janoɗo wadde défendre équipe muɗuma ɗon ɗo maccire fettanno wo nanguino bal goto nden wo tiri ɓoyani ko nden wo yani deke o heddidaki e wonkima ko heddiɓe noon nde gaari tawi guiteɗe kala kene kaylitine payi dow ko ɗon noon ɓe noddi nawoɓe haɗima ko yettoyade suudu kam tawɓe kolliti wonande wo yalti aduna subaka hande o jonde yeewi askan wi to VDN gam hollirdeɓe ñalawma janggo woni Ousmane Sonko jogoɗo nottoyade yeeso suudu ñawore beele hette ko fate banggue ɗereji hakkude mum e Adji Saar ɗum noon ɓe jaltini hen konngudi jaajƴi no feewi ɓe gona jaɓoɓe oɗo saaha mo gonɗen kala jiyaɗo e partiji wonande landaji lundo ene jaggue walla ne waɗe wone gueɗe toon gonnoɗo to Belgique woni Déthié Fall gonnoɗo e jillu mum taƴi jillu mum arti gam tawtorede wonande noddandu Ousmane Sonko ɗum ko ñalawma janggo o jeheten ko toon to Ziguinchor taw yen toon Amadou Ishaqa Kébé ma o artanene ñalawma hanki o ko fate banggue ñalawma mayɓe juɓɓinaɗo taw kadi ganduɗa ko toon to Ziguinchor kam e leydi Sénégal ha e nokkuji windande kala ñalawma mbiyata Toussaint Amadou Ishaqa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e denndangal hettoɓe Weltare TV communauté chrétien en ɓe mawnini ñalawma hanki ɗo henna feeto wiyetego touché feeto goɗon ko feeto mayɓe ina wayno kamɓe fof ɓe jalti hanki rewɓe e worɓe ɓe puɗɗori ko monument escale ɓe peewi Bamule Santhie Ba ɓe ummi Bamule Santhie Ba ɓe peewi Bamule Kadior eɓe gonde gouverneur et préfet et sous préfet e yentude e colonel gardiɗo zone o e commanda uji nden ɓe gayni préfet o gouverneur o e préfet o yentude e colonel e kamɓe fof ɓe peewi e soldateɓe ubbaɓe ɗo 1960 commanda uji gondunoɗo e Ahmadou Belal Ly général Ahmadou Belal Ly ko kamɓe de gonduno e mabɓe to e nder Guinée Bissau waranoɓe ha koye mumen kaƴaɓe ina wayno kamɓe gadino ubbede ɗon e Bamule ɗe ɓe jeehi juuroyade ɓen ɗo nde hiiri nde kamɓe chrétien en ɓe ƴetti ko sondelaji goto foof e yanade muɗum woni bamum walla ɓiyum walla yumum walla tanum huɓɓa ɗon sondel kamɓene ɗum ko aada mabɓe so en ummintima ɗon université Assane Seck Ziguinchor ɗo de ne wonde probléme holɗum kamɓe étudiaji ɗi hakkude directeur mabɓe biyeteɗo Mamadou Badji e professeur mabɓe biyeteɗo Jean Ale Goudiaby kamɓe de probléme nan hakkude mabɓe haɓe jeehi to e tribunal kanko Mamadou Badji ina wayno o riiwi oɗo ɗum noon pelente o fawa e dow mabɓe hande ɓe jogori darade e nder tribunal Ziguinchor kamɓe étudiaji ɗi fof no ɓe mbaɗi mobilisé ɓe mbi jangde ala hande kamɓe fof ɓe jeehat ɓe mballa ko Jean Ale Goudiaby nde wonno on ala ko waɗi hay hunde kanko Mamadou Badji o wi kala koɓe kaali ɗon e nder université o kanko nanninta holɗum ɗiɗo étudiaji kanko Jean Ale ɗum noon il faut que o yalta université o ko ɓuuri yawde e yaccade ɗum noon hande ɓe daroto to e tribunal ɗum noon kala ko wawi heɓede hen so Allahu lamɗo jaaɓi e kabaruji men garuji min mbawa yettinande on ɗo henna e nder haalirde meɗen Weltare TV ina wayno musidɗo mon Ahmad Issa Kébé gorko mboto kabaruji ɗo fo ɗo radio Zig FM jokkodirde e Sar Abdullaahi Saar yo Allah hokki en walde jaam. Amadou Ishaqa Kébé allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina sen jeewi to Ziguinchor Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie jonde jagorɗo taaride gam heɓanade jonde mawde jogorde yuɓɓinede ñalɗi toon to leydi Égypte taw koye nokku
sermel seha jeegom ndu lewru ha sappo e jeetati nduɗo hen lewru ɗum noon ko leyɗele ɗe kala jogori hawride toon laawol battowol nogasi jeeɗiɗi koɓe inniri COP 27 ngam yurnitade caɗele waylo taaridi windere nde Mauritanie oɗo saaha ne yaltini miijoji mum kamen jiɓɓudi golle mum koɓe jogori nawde toon ngam teskede waylo taaridi ne bonni no feewi e nder kilima mo leydi Mauritanie gila to banggue maaje no liɗɗi nanguirtuno gila e taaridi maaje ha e taaridi jeerede ha e taaridi guure ha e taaridi leydi kala ha e dégero nokku o no wonirni kala Mauritanie ne jogui hen darde timmude kañumne ko jogori hollirde ko ɗin miijoji goni e yaltinede loowede ɗerɗe ngam ɓen jogorɓe nottanade leydi Mauritanie toon to Sharm el Cheikh mo leydi Égypte jagorɗo Mauritanie taw ko tambiɗo banggue jeeygu tawtorama some araba nden jonde noon ko jagorɗe jeeyguɗe leyɗele arabeɓe jooɗino ñande 30 ha fayenma goo ñalawma hanki o nden jonde wonno ko toon to Jordanie e tawtoreɗe catal Nations Unies kame Asie e occidentoji kala holɓe to golle juɓɓuɗe to banggue jeeygu poɗɗe waɗede ha ɓuura yencinande ɗeɗe henna leyɗele arabeɓe hakkude mumen e fedde gotago windere kame Asie e occidentoji kala ha ɓuura yuɓɓude wona daña hena to leydi Mauritanie keddoɗena wuldu Abdel Fattah ko teskaɗo e laamu Mohammed Cheikh Al Ghazouani jogori ƴettude golle mum ko ñande 3 ndu lewru woni ñalawma janggo alhamis o e tawtorede Serigne Mbaye Thiam jagorɗo ndiyam mo leydi Sénégal ɗum noon wo jogori jooɗade koye jappere OMVS taw ko catala tambingal maayo leydi Sénégal woni Mauritanie Mali Sénégal Guinée ko ɓen tambi ngal ɗon kanko noon wo jeeya koto Trarza woni o yi aduna koto Ross jaro e duuɓi 45 teskaɗo yoga e postoji e nder laamu leydi Mauritanie sifande koddigal nandiral ɓamtude diwanuji mumen hakkude région e région ɗum noon ko région gardiɗo région mo Barakna woni Mohammed Moussa Ɗaffa hakkude makko e nando makko woni gardiɗo région si Moussa Karim woni inde makko to leydi Maroc ɓe nandiri ɗum ngal nandiral waɗi koto Maroc hakkude ɗin région ngaji ɗiɗi maɓe gostodir to banggue pine kame ñeñe kala ko wona ɗum ko kadi maɓe ballodir to banggue ndema kame heblude sukaɓe ɗin région ngaji ha jomumen ɓuura wawde dañde golle e mecce kadi maɓe juɓɓin kawguela guila hinde football kamene wonde culture to banggue gamri jimri e gueɗe goɗɗe kala cokki e ko yadata hen kala haaɓe ƴellita ɗin nokkuji ɗi taw koye catal e nder région mo leydi Mauritanie kame leydi Maroc maɓe mbeɗodir junggo haaɓe gona hoddiɓe ngam wawde naftodirde koolaɗo kuuɓal jagorɗo diine mo leydi Mauritanie tawtorama ñalawma hanki o juɓɓingola taw ko heblo ɓen heblaɓe ha mbawi golle mumen taw ko heblo ngarɗugo yaadugo e jamanu koɓe 60 e tawtorede ambassadeur mo leydi Amérique taweteɗo to Nouakchott kamɓe noon caggal ngon heblo hanki ɓe naati e nder jeereji leydi Mauritanie ngam heptinede heblo mabɓe ko ngarɗugo ko ni foti waade police Mauritanie taweteɓe to Ross ɓe kolliti ɓe pawi juuɗe mabɓe kene tolno e butulaji kewɗi sangara giwɗi e leydi hoddidi leydi Mauritanie fotata wonde ko leydi Sénégal taw koto nokku bireɗo Jidda Al Mahgena ɗum noon wonno koye laana moteur ɓe mbawi nangude kene tolno 30 saka 300 e no wonde 60 butel konjam sangara kono kadi e nder loskoji ɗiɓe mbaɗi on nangaɗo ɓe gandi ɗum ɗo faano e nder wuro Nouakchott sete timmuɗo giwɗo to Qatar joɗodima e jagorɗo ñeñal pinal coftal balli mo leydi Mauritanie ɓe jettini ko ɓattake bismade ɓe leydi Mauritanie ha tente jagorɗo coftal balli to banggue coupe du monde jogorɗo yuɓɓinde 18 ha lewru décembre taw koye ndu lewru ndu gonɗen aɓe bismi hen leydi Mauritanie to banggue pinal cultureɓe arabeɓe hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala enseignant secondaire ɗi leydi Mauritanie oɗo saaha kolliti metti mumen faade laamu leydi ndi kamɓe syndicat ji mabɓe kala yiddeɓe ko jagorɗo jangne nde oɗo saaha kuulal ngal yiiɗi lawɗinde nde wasata wonde nde ittete ko ɓuuri yawde wiyede darra wutteji mawɗi woto naate école ngam janguinoyde
ɓe kolliti hen mette maɓɓe mawɗe no feewi koolaɗo kuuɓal jagorɗo hakkunde leyɗele mo leydi Mauritanie tawtorama jonde balɗe ɗiɗi heblo ko adi wonande jonde mawniɗe ɓe inniri afro américain ko nde Joe Biden hoorejo leydi Amérique yiɗi yuɓɓinde toon to Washington ko wona ɗum ko noon tawtorama on koolaɗo kuuɓal jagorɗo hakkunde leyɗele mo leydi Mauritanie ngam teskede hol toɓɓe looweteɗe e ngal ɗon potital kanko o lomti toon ko jagorɗo hakkunde leyɗele mo leydi Mauritanie nden jonde jogori waɗɗoyde gonga e gonga so jiida e wostude miijoji ɗe balɗe ɗiɗi ɗeɓe goni e lulde mum ko 15 lewru décembre hakkunde leyɗele Afrique kame Amérique taw ɗowata on sommet ko Joe Biden hoorejo leydi Amérique jagorɗo gaynaka mo leydi Mauritanie o holliti ɓe jiiti fève de la vallée Rift kene tolno 305 taw ko kan keso ɓe jiiti ɗum nder leydi ndi ko wayno hawdayni en hawdude sergue arabique ala ko wayno Trarza nonne kadi Asaba ha fena Guidimaka Trizamor ko toon yiita ɗiɗo hen kawoji Mauritanie naɓe tato mbasi pittali mumen e nder bombardement goto wi jayde Sahara Media joɗaniɗeɓe toon to Trizamor o holliti ɗum waɗi koye nokku moɓe mbiyata Jeune Almalata nokku moɓe mbiyata Keleb El Fulana ko tato mbara toon yilotonoɓe kanŋe ko oto mabɓe bomba kono kadi andaka mbete ko Sahara walla ko Maroc hol waɗɓe ngal baɗal suwa taw andede sen gewi to leydi Mauritanie Algérie ne lombi waɗɗani Mauritanie waɗɗani leydi Mali Algérie yuɓɓini jonde balɗe ɗiɗi nden jonde ko hanki fuɗɗi ñalawma hande o gasata sommet Ligue Arabe puɗɗiɗo hanki o mo ganduɗa joɗinoma duuɓi tati waɗani gila 2019 jeyno sababu koɗo henna ñaw coronavirus kono kadi teskama gueɗe kewɗe cuutama toon ha tente leyɗele ko wayno Suria ko wayno kadi Liban ko wayno Yemen nonne kadi Palestine Libye Soudan ɗeɗo hen leyɗele kala jeeya koye kaldigal Irak e nokkuji goɗɗi kala jamno artirta kono kadi ko fati banggue guura timmugo holno dañirte so tawi aduna o deƴani tawa kamɓe ɓe mbawata dañde hen caɗele sen giwi to leydi Algérie ko to leydi Mali ɗiɗo dumunnaji kala hakkunde leydi Mali to ni wuli jaw no feewi nogas e jeetato neɗɗo keddima ndeɗo henna wolde wulde jawa wande toon to région mo gawo taw kadi ganduɗa ko plateforme mouvement 14 juin 2014 Algérie moɓe innirta Gatcha kam felɓodiri e fedde nde ɓe innirta Daesh ngal pelɓodiral noon kamɓe nden fedde witede Gatcha ɓe kolliti ɓe mbasi hen yimɓe jeenayo taw ko jagge mabɓe mawɗe nayo taw ko jamburu en mbasi pittali mumen to nokku biyeteɗo Hinda walla nokku moɓe mbiyata nokku mo mbiyata Hinda hakton Gatcha holliti ñande 31 woni ñalawma heccanke o ko nden ngal pelɓodiral musgal waɗi to Hinda ne tawi nder commune mo ansiwaji ko toon tawette waɗɗani gawo ko toon ngal pelɓodiral musgal waɗi ha ganduɗa ɓe kolliti kene tolno e 15 taw ko jeeyaɓe Daesh ɓe mbawi yoɓade pittali mumena commande de la zone taw ganduɗa ko nokku numéro 1 colonel Issa Bagayogo o holliti erago makko fati banggue patrouille mix rendinde doole taw kadi ganduɗa ko doole timmuɗe habtade taw kadi en doole ɓe innirta ɗumen ko Duguba Sigi taw koyne foto wonde 218 koninke ma wonoy otoji nogas kame motoji jonde ngam daranade ɓe ndenka ekkisal haɓade wonande ɓen dognoɓe motoji otoji ɗi ngala immatricule beele addude ndenka ekkisal e nder diwan mo gawo armée leydi Mali ene jokki yeddude ha memi leydi ngam wiyede kañum yooɓi ñande alet ɓennuɗo henno kene tolno e 13 fittandu jamburu taw koye wuuro fulɓe witego Gelleje ɓe gari ɗon ko subaka teskama worɓe raneɓe woni tubakoɓe nottortoɓe taw koye koñinkoɓe leydi Russie ɓen kadi ne tuuma hen kono koñinkoɓe leydi Mali jeddi ɗum ha memi leydi pelɓodiral musgal bongal bangal tokkeri tati ken woni joni balɗe 4
ñande nogas e jeetati lewru maandiro ndu to keeri tati woni keerola hakkunde leydi Mali kame Burkina Niger woni fedde islam wal muslimuna no wonde fedde l'organisation état islamique to talataya no wonde minika hollitama nden fiyande bonde hay jayndi yanke goto wa bedde no foti pittali keddi hen no foti gañi hen hewɓe settotoɓe kolliti mayɗeli kame yimɓe hewɓe oɗo saha ko ciile tan a mbeyata a dow dutoɗen ko tan to gawo hanki o tato mbasi pittali men taw koye jango kar gollotoɗo woni mbiyen gollorgal société mayga transport on noon ko worɓe joguitiɓe armeji cokki kurum men oɗon kar yimɓe tato mbasi en pittali men woɗɗani wuuro wiyetego koɓe kene wona 25 kilométre hakkude mum e gawo ɓen wasɓe pittali men hen goto ko debbo e ɓinguel mum ne wonde gorko mawɗo ɓen mbasi hen pittali mumen sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry gila tan nogas e jeetati gila nogas e jeenayyi lewru septembre gila nden tribunal ngal ñawowal ko fate banggue 28 septembre 2009 warangoji bannoɗi e oɗon stade udditi gil nden ɓe goni koye hettade monikala ara jangto no yaruno selludelen diallo holliti oɗo saha mo heeɓi kankone nottade addude hen ko andi ko saabu omo tawtorono toon to stade to nde fitinaji ɗi mbaɗi ha ganduɗa kene tolno 150 neɗɗo wasi hen fittano rewɓe hewɓe mbaɗa hen viol yimɓe hewɓe majji ha ɗo jiitaka gubboya jinnamen ganduɗa ɗo keeki ɗum ko hanki o haalum e RFI fulfulde sen giwi to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire paɗena jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Tchad woni Mahamad Saleh Anadif kam wonno secrétaire général koraɗo kuuɓal ministre mo loni walla ni fedde gotago windere toon to leydi Mali duuɓi jeeɗiɗi oɗo saha kam woni toɗɗaɗo jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Tchad taw ko jagorɗo e laamu transition hanki joɗodima e Alassane Dramane Ouattara to leydi Côte d'Ivoire to résidence muɗum to Cocody oɗo saha yiddemo ko ƴettude conseil e wasiyaji mawɗi giwɗi hooroje leydi Côte d'Ivoire ko fati banggue transition mo leydi wonande Tchad sen giwi e oɗon fannu to Côte d'Ivoire ene heddi ha hande taw kadi wasde ɓeydude cogguji siftinde on kala lewru ko fati banggue pétrole gasoil nonne kadi super ne hewno ɓamtade prix mum e nder leydi ndi kono lewru novembre nduɗo heddoto koye coggu lewru octobre so tawi ko super heddoto ko temedere heddoto ko 155 mbuɗu so tawi ko gasoil ko 125 mbuɗu so tawi ko pétrole ko 140 mankuɗo buuɗi jeetati mbuɗu sen giwi to leydi Côte d'Ivoire koto Niger to Niger paɗena to Niger ko jango waɗi to nokku biyeɗeɗo maradi noon hollitama ko ngol lawol goo jango wadde toon jango ngu noon waɗi ɗum ko Boko Haram mbaɗi ɗum koye poste police ɓe jooɓima police aɓe tati pittali mumen to nokku biyeteɗo papira ko toon ɗum waɗi ɗiɗo gañima hen hen goto ko Jambour wi jagorɗo tambiɗo nden kay kisal mo leydi Niger to Nigéria Mohamed Buhari hoorejo leydi ndi ƴetti laana mum ndi wawa yaɓani Londres gam ƴewtoyade cellal ɓandu